en jetti Allah subhanahu wa ta'ala teddotoɗo en jettimo kanko jomiraɗo jeyɗo ñalawma jobdele o mo pittani men alsukaji meɗen goni e tamandi mum. bandiraɓe tedduɓe en gari jokkude yewtere meɗen e deftere ceerno meɗen alhaji Boubou Sangon e deftere makko nde o wiyata mbaccoɗen koye men. taw yewtere nde ko yewtere jeegoɓiire ko musidɗo moon Badji Mamadou Mamadou Ba e fuɗɗorademi inde Allah joom yurmede aduna e lakara jettode godani jomiraɗo joom binde joom yurmede huftidinde heeride jeyɗo ñalawma jabdeli diina ko an tan rewete ko an tan ñaguete ballal rewni min e laawol poccingol laawol ngol mbaɗɗa nemaji e dow mum taw wona laawol ɓen tikkanaɓe walla majjiɓe laawol ma yo a jaab jomiraɗo. bandiraɓe tedduɓe en garino e deftere he e yewtere men joyiɓiɗe goppinoɗen mbiɗen wonde ko jeftino alqur'anil karim ɓeeno huloɓe janggo notade noddago jomunen gaga Allah ala fof moɓe dañata mo ina faaboɓe o wi sa ƴeewi kaɗo haala tawete koye simore jeegoɓire aya 59 ko toon tawata kaɗo haala wata eero wata farnoro goɗɗum ko wona Allah sabu ɗum ala ko wawi lordema walla naftudema so tawi a erima ɗum jeeɗa e yimɓe malkisaɓe woni ɓujaɓe. mbiɗen kaɗo haala tawete ko simore 16 mo aya 111 garten e simore 17 aya 13 ha aya 14 keɗoɗen kaɗon haala emin kaɓɓi e daaɗe moɗon foof amin kaɓɓi e daaɗe moni foof ko winda e golle muɗum nene ummital mamin kunccanmo bindi ciftoroɗi walla cifortoɗi ko golluno o wiye janggo bindima hande aɗa yona e wonde cettotoɗo golle maɗa. mbiɗen kaɗo haala tawete koye simore 17 ayaje 13 ha 14 ma tawɗon kaɗon haala kono sa yi to simore 17 e hoore mum nde taw a yaltani ɗon to aya 59 ene gasata jomiraɗo wooda ko pamɗa ɗon o wi ɓen ɓe ballitorto ɗon walla ɓen ɓe balli notto ɗon ɓen ɓe balli notto ɗon de ceerata e noddude e innude Allah subhanahu wa ta'ala tirto ɗon ngam ɓurde ɓattade ɗum eyyi woni ɓen ɓe balli notto ɗon ɓe ceerata e noddude inde Allah ngam wonde ɓurde ɓattade jomiraɗo subhanahu wa ta'ala tirto ɗum. kono sa atte simore 13 e aya 33 so tawi a faami ɗon o wi e hemon yimɓe kule jomon mbatte hakkillaji moɗon e ñalawma mo babiraɗo ala ko wawani ɓiyum mo ɓiɗɗone ala ko wawani baba muɗum o wi hol ɓurɗo majjude e on parnortoɗo dandortoɗo ko wona Allah te ɗum ala ko wawi jabanademo ñina ummital. ƴeew simore 54 aya jooɓijo ene gasata jomiraɗo tawaɗon kaɗon haal o wi kala ñande ɗalbitande waɗi ñalawma mo neɗɗo dogata dewiro muɗum
doga neni muɗum baba muɗum joom suudu muɗum e recco muɗum sabu e oɗon ñalawma gooto fof waɗite tan ko hoore muɗum ƴeew kaɗo haala e simore capanɗe jeetati aya capantati tati ha aya capantati e jeeɗiɗi dendagal wonɓe e asamanuji e leyɗele ene notitoyo jomiraɗo joom yurmede huɓtidinde o ko alda e paltor e mbaadi maccu kon jomiraɗo o laatima ɓe o lomtini walla ɓe o limtori ɓe no hannirta ni wonde ɓen waɗoɓe golle moƴƴe e ɓurɗo wonde jurmotoɗo o ma yeɓɓe e yurmede muɗum simore sappo e jeeneɓire aya capanɗe jeenayyi e tati ha aya capanɗe jeenayyi e jeegom aɗa tawa ɗon kaɗo haal wi beele on jiyani ɓen ɓe jakorton ɗon ɓe jakorton ɗon goppuɗon Allah ɓe beele on jiyani ɓe jakorton ɗon ɓe goppuɗon Allah ɓe beele so Allah fodino e am mettere maɓe mbawanno faddanade mi nde ɗon mettere beele so fodinino kam ɓuural beele so fodinino kam ɓuural kadi maɓe mbawanno wonde haytinde jettugol maggal e am ala so jomiraɗo fodini neɗɗo ɓuural hay goto wawa hadde so jomiraɗo fodini neɗɗo mette hay goto wawa hadde wadde fof woni koto jomiraɗo kadi fof ko jomiraɗo ƴeew simore capanɗe tati e jeenayyi aya capantati e jeetati bandam o wi beele on jiyani ɓe jakortono ɗon goppuɗon Allah beele on jiyani ɓe beele so Allah fodnino kam mettere maɓe mbawanno wonde faddanade mi ndeɗon mettere beele so fodnino kam kadi ɓuural maɓe mbawanno haytinde jettugol ngal ɗon ɓuural e am o wi ɗum waɗi ko simore walla ɗum woni ko simore capantati e jeenayyi aya capantati e jeetati e goonga a yawa ha joni timmode annabaɓe sallllahu alayhi wa sallam o rentini eno wi gasirde aduna waɗata taw feccere e rewoɓe diina am duttaki tawtoy rendo samaniyankoɓe yoga hen kadi watti rewde sanamuji e rendo am ma feeñ hen fenoɓe capanɗe tato dartoriɓe ko nulaɓe te ko min woni timmode annabaɓe hay annabi goto arata caggalam ko ƴeewe bandiraɓe tedduɓe kaɗo haala no ko wawi sellude e he moɗon ɓurasiyankoɓe cotte pittali moon ala fof ko mbawmi nafde on ɗo Allah o ala fof ko mbawmi nafde on ɗon Abbas ɓi Abdul Muttalib mi wawa wonde keedoma ɗo Allah e hema gorgol Safiya walla ko Safiyatu ala fof ko mbawmi naftudema ɗo joomi am Faɗimata ɓinguelam hay anne namnomi kala ko jiɗɗa e dañalam mi rokkuma ɓinguelam kono ala fof no mbawmi ɓiltirdema ɗo Allah joomi men ƴeewe hadisa 200 walla ujunaje 1,600 haye e ujunaje 4 roɓe ndi ɗiɗo konkuɗi ko biyeteɗo Bukhari e Muslim kamɓe fof ɓe ndoɓe ɗiɗo haaluji wadde ɓe cettima e kaɗo haala gande
leƴƴi gadinoɗi on ɗi ene ngadodirno eyi ma jafnon bandiraɓe tedduɓe o wirini o wi gande leƴƴi gadinoɗi on ɗi ene gadorino wadde nokkuji dewirɗi Allah goble nulaɓe muɗumen min noon mi haaɗi on gollirde nda noon hadisa 397 habri ɗum ko muslim e nder deftere muɗum wiyetende irwa al khali ɓuri bodde yimɓe foof ko wuruɓe e gasirɗe aduna ha e wattoɓe genade juulirde hadisa go'o ha e 45 habri mo wonde ko biyete wonde Ahmed ya an joomam woto waɗ yanadam rewetede tikkire Allah yani e dow ɓen wattuɓe janali nulaɓe muɗumen juulirde hadisa ɗiɗi ha e hadisa 246 roɓi ɗi hadisa o ko biyeten wonde Ahmed hadisa o fiila wonde koye nder lelgoji Ibn Sa'd bandiraɓe teddi ceerno o wi Abu Dawuda humpiti en wonde ñalande wotere nelaɗo men Aisha malaɗo mo woni malaɗo joom ɓural yo Allah welemo o wi bojji cimcim tumande walla o woyi bojji cimcim tumande ne jooɗi ina miijo walla tumande jooɗi ina miijo jeygol lakara ni woni o namni annabi ceniɗo gandaɗo o wi oy nelaɗo beele oɗon ciftora suddiɓe moɗon ñene darga kanko nene Aisha o namni ɗum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi beele oɗon ciftora suddiɓe mo ñene darga nelaɗo jabti wi e nokkuji walla e sahaji tati hay goto siftorta goɗɗo kañƴi goni holɗinde e yeeso pesirgal ha tumade neɗɗo andata ko golluno si hay goto siftortako mo tumade deftere moƴƴi e goofi nde rewnete nde rewinte tumade deftere moƴƴi e goofi nde rewinte hande neɗɗo humpitto so tawi heɓirta deftere muɗum ko ñaamo walla ko nano walla ko caggal keeci hay goto siftorta ɗo goɗɗo saha tataɓo e sanga taccugol leeɓol siraɗi gongol less jahannama neɗɗo heptinta ɗon hay goto so wonande wafoy eɗin poti siftorde tan wonde koreji nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓaɗiɗi jortanama jeygol saabu lundade jomiraɗo joom binde ene jeeya mabɓe ɓeeɗo tarik baba mun annabi Ibrahima walla ko tarik baba mun annabi Ibrahima sehla Allah cirrediɗo muɗum o joom suudu mun annabi Nuhu e goto ɓiɓɓe mun annabi Nuhu woni no nelaɗo Allah cembolinɗo woni kanko annabi Nuhu joom suudu annabi Luuɗu annabi kormaɗo o goto e babiraɓe sawdiɓe annabijo Allah Muhammad sallllahu alayhi wa sallam hono Abu Lahab
e ko nandi hen ɓeeɗo cappanama jeygol battane ɓeeɗo yimɓe mantiniɓe joofi koko aya qur'ana mo 113 simore jeeni ɓiire haali ko wodanani nulaɗo e gonɗinɓe ɓe yafnanade sirkoɓe hayso tawi noon ɓen ko koreji mabɓe te feeñi ha latti wonde koɓe yimɓe jeygol musidɓe tedduɓe ko luuti ɗum ko Aïcha cuddiɗo Fir'auna woni Fir'auna kuɗaɗo on cuddiɗo mahanama galle labaɗo to aljanna fandare men e ɗum ko ngam dallinde so ina jojji kay wonde fittandu yoɓete tan wonde ko hakke ko golluno nden noon ɗomen golle men fewde Allah subhanahu wa ta'ala teddutoɗo e dow pellital lamgal fewde e jihadi keso o on woni habde e seyɗane diddaɗo kuɗaɗo duñowo yimɓe e miijoji bonɗi ha e wadde bonande ko ala e sago gonɗinen wonde ko en ɓuɓu juggeɓe tigi rigui e sifa goɗɗo hol fof no pamirten wasde en settade gonɗingol meɗen joomi men tawa wona eɗen deptina wonde ndeɗo ɗaɓɓare ummorade e tagore wonde nde ganduɗon ko tagore hono no meɗen ni te on e hoore muɗum ko maccungel Allah hono no mayɓe ɓennuɓe ɓe ni ha e wonɓe aroyoɓe rewoyoɓe e wirto ɓenna e ɗam gurdam funti funeram elle ɓurɗo moƴƴude jubbude o rokkano goto e meɗen fof ɓurgal mawnude walla jertingo e ngal e oɗon saaha hol poɗɗo wawde fiitade becce wiya hay dalilu goto neɗɗo ala e innude Allah e ko ɓuri keewal leeɓi hoore muɗum tiggu ha e mawninde Allah on ko ganduɗon wonnanimo tuma e oɗon fannu e tuma mo wonno hay hunde rokkimo tago yongo ngarɗugo addinimo fof kadi ha e less koyɗe makko teskoɗen tan keewal laabi ɗi garten bandiraɓe tedduɓe o wi teskoɗen tan keewal laabi ɗi poofaten ñande kala e Allah so en dokki yeru mate en ceedima tigi rigui tawi kadi kono hannirta ni martabaji e teddule ɗe jomiraɗo joom baɗe e bawɗe ɗe o waɗani en ha mbawɗen rokkudemo fodde makko ha e dandore pittali ɗaɓɓoji yaafuya e weluye Allah subhanahu wa ta'ala teddotoɗo hono no waaɓe no amin ni so gonga neɗɗo wona duttowo fodde e teddugal o waɗani on kala ko ñaguino ɗon mo so on limtanno ɓure ɗe Allah waɗani on ɗe on mbawatano gaynude ɗe neɗɗo ina waɗi nuɗɗude ko gubbowo nemaje kala saaji yeewe simol 14 ɓiire e aya 54
caggal disnodiral l'islam yen keewal annasara yen keewal bangal e mbaadi sénégalari e dow peccugol tew layya julde taske hani e kodde katolikankoɓe lollirɗe ngalanka e saaha mawningol feeto bak joni ngal pamodiral waɗi ko e yewtere e nder waɗi ni yiyeede e nder jimri kono ɗum ko bolle puyɗe ko hendu soyru ko hanane tan boylaaji nayi e yiyande amen disodiral diinewal foti mahade koye yewtere gongirantere nunɗude fawinde wonde e paandale laftude taw ko famɗi fof eɗen eɗen paandale mahoto ko e wotiɗinde konngol annabi ibrahima ngol woni gonɗinde ngotampaago Allah mo ala yeru mum laaɓɗo jeyɗo denndangal ko woni e binde mo rendintaake e hay gooto e hay hunde tagɗo kala ko woodi luutondirɗo e tagore e kala ko sifete e mum ganndo piltiiɗo sagori mum jonaɗo jondiniɗo e wallinaade goɗɗo walla goɗɗum mo tagoje fof jowiti mo yimɓe fof jowiti e mum mo jibinaka lamɗo annabaɓe tedduɓe wayɓe no annabi Moussa Isa ɓi Maryama e Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o yamiri kanko Allah subhanahu wa taala tede to ɗo o wi e hemon yimɓe ɓe defte jippina e muɗum ngare enen fof gootiɗinen konngol meɗen mbiyen min ndewata so wona Allah min dendidintamo e hay hunde wonde min ƴettata goɗɗum min lomtinamo so min palkisima mbiye ceedoɗe so min palkisima mbiye ceedoɗe wonde minen kam komin ɗoftiɓe ƴeewe simore tati aya 4 walla aya 64 musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama mbiɗa andi ko ɗo joweten yewtere meɗen e ñalade hannde nde e yewtere meɗen jeegoɓire ɗum noon ha e ñalawmaji garoyoji garten e yewtere he taw koye rogere ɗimmire ɗum noon wonata koye lawol kisal ko ɗo woni ɗo natirten sabu rogere ɗimmire nde fuɗɗitorto ko lawol kisal ɗum noon ko musidɗo mo jibba waɗa noon momon yewtere nde yo jomiraɗo yaafo en jaɓa noon en gantuji no mbiyeten e kala saha ni wona mbaw kam aɗa ko yidde tan yidde yewtidde bandiraɓe tan so tawi yeewe nde waɗi ɗum noon en jetti Allah subhanahu wa taala teddotoɗo joom laamu dorowo Allah jarama on jettama ha wawtu wongo so jomiraɗo newni eɗen mbiya aljuma moƴƴo yo wonan en kala ko juula hen ko sakka hen ko wirda hen foof yo jomiraɗo jaɓan men hewde e famɗude ko dañƴen walla ko jiiɗen yo jomiraɗo hollu men hoore mum o wasa hollude men koye men on jarama bandiraɓe